Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huɓtidinde. Arrahimi ko joom yurmeende heewnde heɓtinde. Wa sallallahu, yo Allah ɓeydu yurmeende, ala sayidina, yo wone koho men, Muhammadin Muhammad, wa alihi e koreeji makko, wa sahbihi e sahbaaɓe makko, wa sallam, o hisne. Alhamdu, denndaangal jettooje, lillahi, ngoodani ko Allah, rabbil alamina, e jeyɗo winndere. Wassalatu e yurmeende, wassalamu e kisal, ala sayidina, yo wone mawɗo men, Muhammadin Muhammad. Hatimin nabi'i ko timmoore annabaaɓe, wa imamil mursalina ko almaami nelaaɓe. Awwalu ko adi, ma yajibu ine waɗɗi, alal mukallafi e kellifaaɗo, tashiisu ko sellinde, imanihi limanaagal makko. Summa refti, maarifato annda, ma yuslihi ine sella bihi e makko. Fardu aynihi e farilla toɗɗiiɗi mboɗi. Kahkami salati ne wayno ñaawooji njuulu. Wa ɗaharati e laaɓal, wa siyaami e koorka. Wa yajibu ine waɗɗi alayhi e kellifaaɗo. An yuhafiza nde o reenata ala hududillahi e keeri Allah. Wa yaqifu o daaƴa enda amrihi to Allah haani mboɗo. Wa nahihi e kaɗe Allah. Wa yatubu o tuuba ila Allahi faade Allah subhanahu on mo sanaande woodere. Qabla ko adi an yashhada nde o tikkata alayhi e makko. Wa sururu tawbatu, ɗum ko sarɗiyeeji tuubaabuya. Annadama ko nimsude ala ma faati ko faatorimo ko. Wonniyato anniyo ala e ɓuudortotaako ila zambin fewde e bakkaɗo. Fima bagi e ko heddi min umri e ngurdam makko. Wa an yutraka nde o ɗaccata almasete goofi. Fi satiha e sanga mum in kan so tawi laatima. Mutalabbisan omo hedditi biha e goofi. Wala yahillu dagota lahu wonande kellifaaɗo. An yuwahhira tawbat e nemnaade tuubaabuy. Wala yaqulu wiyata hatta yahdinillahi ha Allah fewnam. Fa innahu on biyowo ha Allah fewna ɗum. Min alamati istiqaqi o jeeya koye maali malkis. Wal hislami e wembeede, wa ɗamsil basirati e wumdi gite ɓernde. Wa yajibu ine waɗɗi alayhi e kellifaaɗo. An yuha a hizzurende lisanihi ɗemngal mum min al fahsha'i e geɗe pankere. Wal kalami e haala al qabihi e bonka. Wa aymani ɗalaɗi e wondirde ceergal. Wantiharil muslimi e gufɗi juulɗo. Wa ihanatihi e hoynude ɗum. Wa sabbihi e yennude ɗum. Wa takwifihi e hulɓinde ɗum. Fi hayri haqqi sharri, alda koye haqqi sharri. Wa yajibu ina waɗɗi alayhi e kellifaaɗo. Hizzurende basirihi ndaarɗe mum. Minal nazari e ndaarande ilal harami faade to harmi. Wala yahillu dagota lahu wonande kellifaaɗo. An yanzura nde o ndaarata ila muslimi fewde juul. Mi nazaratin ndaarde tuusihi loran. Illa so wona an yakuna so tawi laatima fasiqan ko neɗɗo fasiki. Fa yajibu ina waɗɗi hijranuhu hiiɗede mo. Wa yajibu ina waɗɗi alayhi e kellifaaɗo hizzurende jami'i denndaangal jawaarihi terɗe mum mastaɗa'a e kattanɗe mum. Wa an yuhibba saɗa yiɗa lillahi ɗir Allah. Wa yubhida saɗa aña lahu añir Allah. Wa yarda saɗa wele lahu welir Allah. Wa yardaba saɗa tikka lahu tikkir Allah. Wa yaamu jamira bil ma'rufi e ko moƴƴi. Wa yanha kaɗa alil munkari e geɗe bonɗe. Wa yahrumu ina harmi alayhi e kellifaaɗo. Al kazibu fenaande. Wal ghibatu ñoore. Wa namimatu mboɗo mboɗi kaagu. Wal kibru e mawni kinaare. Wal ujubu e hawtaare. Wa riyangu yeengu. Wa sum'ati e nannanti. Wal hasadu haasidaagal. Wal bu'du tikkere. Wa ru'yatil fadli e fodde ɓural. Alal hayri e dow tana.